بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. Musidɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on jarnaama, on tolnaama ka radio Tamata FM immorde Koloma. Haray hannde kadi no woodi ko tamoton ko kelɗi, hino woodi ko haanuɗon jogitaade. Alhamdulillahi rabbil alamin, watan yejjitu hannde kadi ko juma. Haray tigi tigi on hiɗen anndintina ɗo hannde kadi ko juma, janngugol Suratul Kahfi no moƴƴi. Haray non watan yejjitu, haray daragol oɗo donkin no lutti balɗe 4, hannde ko 26 sabbordu suumaye. Haray sabbordu donkin, 26 sabbordu donkin. Haray ko teddungal e mooɗon, no heddi balɗe 4. Haray ɗee ɗo balɗe jeenayi, haray tigi tigi on kala mo Allahu on neemini hoorugol ɗe hino moƴƴi. Haray hiɗen anndi ɗee ɗo balɗe ko balɗe ɗe tawi hoorugol ɗe ngol no wondi e dalilji kelɗuɗi hino moƴƴi. Haray tigi tigi on hiɗen ndaarude no kontiniren mawdu'u men on, inchallah. Haray mi watta fii ɗee ɗo balɗe e sooke tokora an ɗo, ɓe ɓeyditana en fii majje, inchallah. Jama on heɓa courage e majje. Naam, tokora. بسم الله الرحمن الرحيم. Naam. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Naam. وعلى آله وأصحابه ومن استن بسنته ونهج بنهجه إلى يوم الدين، وبعد. Naam. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wa alaikum salam. Haray ɓe siɓɓe julɓe heɗitiiɓe men e oɗo radio, haray ko wano tokora an maakira ɗo ni, hara miɗo wi'ana on, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray hiɗen wi'a, ko saɗi ko tooli e oɗo radio meɗen. Haray waɗanooɓe en yewtere ɓen hewtaali, kono ƴetten ɗo kenen fii ɗee ɗo balɗe 10 ken ɗo haa ɓe ara. Hay ɗee ɗo balɗe 10 ɗen anndi ɗee ɗo no jeyaa e balɗe ɓurɗe moƴƴude. Haa karamokooɓe ɓen yeddondiri ɗee ɗo balɗe 10 arane ka donkin ɗo e ɗee balɗe 10 sakkitore ka suumaye ko honɗe ɓuri moƴƴude. Haray woɓɓe wi'i ko ɗeeɗa, woɓɓe wi'i ko ɗeeɗa. Naam. Cheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, ɓe maaki ka Majmu'ul Fatawa, ɓe maaki haray ka mooɓindirgol ɗii ɗo hadiseeji, ɓe wi'i haray si tawi ko jemmaaji ɗin ndaaruɗen, haray jemmaaji balɗe 10 sakkitore ɗen ka suumaye, haray ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude ka hawtitugol hadiseeji ɗen. Parce que karamokooɓe ɓen innay al jam'u awla in amkana. Ma ɓe na i'malu nusus awla min ihmalihi. Naam. Haray ko non woniri, kono ɓe maakirani en, naam. Naam. Ɓe inna hawtitugol ƴi'e ɗen ɓuri moƴƴude si ɗum no newoo. Ɓe maaki jemmaaji ɗin ko ɗiiɗa ɓuri moƴƴude, jemmaaji 10 sakkitoro ɗen ka suumaye ko waɗi ko e ɗin ɗon jemmaaji nde ɗo Alqur'aanaare meɗen jippi. Haray ñalormaaji ɗin ko ɗiiɗo balɗe 10 arane ɗon ka donkin ɗo ɓuri moƴƴude, ko waɗi Allah subhanahu wa ta'ala jantike ɗe ɗo spécial ka suratul Fajr. Naam. O inni wa layalin ashir. Naam. Haa Nelaaɗo Allah maaki, alaa golle moƴƴe ka ɓura yiɗeede haa hewti ɗee ɗo balɗe 10 arane. Sahaabaaɓe ɓen inni, walal jihaad, ya Rasulallah? Ɓe maaki, walal jihaadi, walal jihaadi fi sabilillah. Ɓe maaki, enen hay jihaadi? Ɓe maaki, hii. Ɓe wii, sinaa neɗɗo gooto, o yaltida e jawdi makko ndin, o yaltida e wonkii makko kin, o yaha ka jihaadi, hay huunde hara artoyaali, o waree ton, jawdi makko ndin lanna ton. Ko golle oo ɗoo ɗe tun ɓurata moƴƴude golle moƴƴe waɗaaɗe e ɗee ɗoo balɗe 10 sakkitore. Naam. E arane ka donkin ɗo. Ko ɗum waɗi si karamokooɓe buy e yiɗi rerɗini ɗee ɗoo yo hoore. Naam. Hoora ɗe ila ñande 1 haa ñande 9, ñande julde. Naam. Si on tigi iwi ka juldeere, ka iwi ka iidi, on tigi non hunto, o taƴa non ko hoori kon. Naam. Haray ɗee ɗoo balɗe ko haanaaɗe hebbineede moƴƴere. Naam. Hino jeyaa e ko ɗe hebbinirtee moƴƴere kon ɗii ɗoo adkaarji. Jantagol innde Allah. Naam. Inna Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, lillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, lillahi alhamd. Ɗuɗɗina waɗugol naafilooji moƴƴa. Naam. Ɗuɗɗina jantagol innde Allah moƴƴa. Ɗuɗɗina toragol innde Allah, toragol Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah okku mo ɓural makko ngal e moƴƴere makko nden. Naam. Haray ko wano non kadi si on tigi kadi hino mari feere fii oɗo layya, on tigi hirsagol ɗo dammol. Ko waɗi Nelaaɗo maaki alaa golle moƴƴe ko Alla ɗoftorte nden ñande, ñande julde haa hewti hibbangol mo ƴiiƴan. Anndi ko ɗum waɗi so o inni to, "Lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha, walakin yanaluhu taqwa minkum." Hino hewta mo kulol ngol waɗirɗon sabu muɗum ngol. Haray noon, ƴettugol nden ñande soodakol ɗo dammol. En yewtino ɗo fii ɗum, e alaa yiltaade fii muɗum. Haray soodakol ɗo dammol, ma sooda nge nagge, ma sooda awa ɓay enen ngelooɗi alaa ga, amma dammol, ma ɗum ko dammi ɗin, be'i ɗin, ma baali ɗin, ma na'i ɗin. En anndi ko ɗum ɗo sellata, sellata ka on tigi hirsa goɗɗum go'o. Masalan, si on tigi ko ne'owo jawe, ma ndunsi, ma edi, ko jawre nden labaa wo. Si a hirsii nde, haray a waɗii ko sellata, ko waɗi Nelaaɗo na ɗum hirsi. Ko dammol ɓe hirsi. Ko wi'etee kon diina, ko yaa anndu ko honno Nelaaɗo warri, ko honɗum Nelaaɗo waɗi, ko honno ɓe warri, ko fewndo honto kadi ɓe waɗi. Fii a heɓto e baraaji ɗin. Fii a heɓo e baraaji ɗin. Ko waɗi ko kamɓe woni ingénieur jo on. Kamɓe Nelaaɗo Allah woni ingénieur ɓe ɓen, ko Allah subhanahu wa ta'ala woni patron on. Hiɗa anndi ɗo jooni si Allah subhanahu wa ta'ala, onno si goɗɗo, walillahi al-mathalul a'la, si goɗɗo fuɗɗike ɗo dannugol ɗo, si ko suudu, si ko étage, o ƴettoyi maçon ɓe ɓen, o addi, o addi ingénieur ɓe ɓen. Haray ɗen anndi e nder ɗum ɗon, ko maçon ɓe ɓen, haray tigi tigi on faamondirta e ingénieur jo on. Maçon jo on, o yiida e ingénieur jo on, o inna ko nii gerdetee, ko nii gerdetee, ko ɗo waɗata. Ɗii ɗo, awa, birkeeje ɗen ko nii ɗe waɗirtee. Awa, ɗee piliyeeje ɗo ko nii waɗirtee. Awa, saambuuji ɗin ko nii gerdetee, duusuuji ɗin ko nii gerdetee. Haray dewe ko nii, nii, nii gerdetee, suudu ndun fow. Haray o ɗowra ɗum. So o ɗowrii ɗum, onsay non o golla non, jooma suudu ndun ara tawa, ingénieur jo on non ara tawa muraandu ndun gollike. So tawi muraandu ndun gollike non, o tabintina on tigi e nder muɗum. Amma si tawi o acci ko ingénieur jo on wii kon, o golli ko faalaa kon, haray yo anndu golle makko ɗen haray kelɗaali. Haray golle ɗen na golle, ko golle bonneteeɗe. Ɗe fow haray si tawi ingénieur jo on ari yi'i, ɗe fow o bonnay golle ɗen. Haray ko ɗum waɗi Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko neliraa e meɗen ko fii en iwtir ɓaawo makko. Waɗen ko o wi'i kon, accen ko o haɗi kon. Ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala wi'i en, "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Laatanike on e Nelaaɗo Allah on ñentinirgal moƴƴal. On anndi nde wonno uswa sayyi'a no woodi, ñentinirgal bonngal, ko ɗum so wi'i uswatun hasana, ñentinirgal moƴƴal. Fii honɗum? Fii yo on tigi iwtir ɓaawo Nelaaɗo Allah on sallallahu alayhi wa sallam, waɗa ko Nelaaɗo Allah on waɗi kon, waɗira no ɓe waɗirnoo non, waɗira kadi fii ɓe waɗi. Haray ko ɗii ɗoo. Waɗa ko Nelaaɗo Allah on waɗnoo kon. Waɗira no ɓe waɗirnoo ɗon, waɗira kadi fii ɓe waɗi. Si a waɗirii nii, bi idnillahi ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala jaɓante golle maa ɗen. En torike Allah yo Allah jaɓan en golle meɗen ɗen. Haray ko ɗum waɗi kadi si Allah subhanahu wa ta'ala humpiti en fii oɗo Nelaaɗo wi'i, "Wa in tuti'uhu tahtadu." Si tawi on ɗoftike oɗo Nelaaɗo, haray on feewi. Aaya goo o inni, kanko subhanahu wa ta'ala o daali e aaya goo, "Wa man yushaqiqi rasul." Min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama sa'at masira. O wi kala on yedduɗo Nelaaɗo. On nanay ɗo woɓɓe tokora hino lanndo. Ɓe inna ene, ɗum ɗo ko honno way? Ko sunna ka? Hii. Ah, yandi. Yandi, ah, yandi, ɓay ko sunna. Ah, yandi. Subhanallah. Adduɗo farilla on. Adduɗo farilla on ko on addi sunna. Si tawi neɗɗo senndindiri hakkunde sunna e farilla, haray o faamaali. Pellet. Pellet. O inni mo yeddii Nelaaɗo Allah on. Min ba'di ma tabayyana lahul huda. Ɓaawo nde ɓangande mo peewal ngal. Wa yattabi, o jokki, ghayra sabilil mu'minina, ko na laawol gomɗinɓe ɓen. Nuwallihi ma tawalla, min fewtiniray mo ka o fewti ɗon. Wa yattabi, wa nuslihi jahannam. Min naada mo yiite jahannama ngen. Wa sa'at, nge boni maswira werde. Hulɓini. Haray en torike Allah yo Allah dandu en nge ɗo yiite. Haray en faami e ɗe ɗo ayeje. E ɗe ɗo e hadiseji Nelaaɗo, ɗe ɓe maaki. Haray wonde neɗɗo on ko yo ɗowor ko sariya wi'i, o ewtira ɓaawo e oɗo sariya, o ñentina oɗo Nelaaɗo makko sallallahu alayhi wa sallam. Hara o yawaaki oɗo. Haray noon en halduno, eɗen habbi woɓɓe, haray ɓe hewti, haray on yaafoto ɓe leeti, leetalde jalde, ɓay woni ɗo 10h21, haray on yaafoto accon hakke, haray watten micro on e sooke maɓɓe, haray hiɗen daro ɗo, ɗe wi'a, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh." Wa aleykum salam wa rahmatullah. Haray mi weltanike on fota tokora, yo Allah on yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude joddi. Haray wano gelorɗon noon, haray ɓe waɗan ɓen oɗo maaku. Haray ko tigi tigi on ko tokora meɗen Mouhammad Julde Bari. Haray wano gelorɗon noon, haray hiɓe wakkilani en fota. Haray ɗo kadi ɓe ɓanginani en ko laba. Haray no jeeya kadi e sunnaji ɗin ka 10 donkin ɗo. Haray angal herñugol ɗiɗo peɗali si onno donki on wi go'o, e fembagol e mekkugol kañum kadi honno ɗiɗo yarirɗi e ɗi ley nalki. Haray ɗum ɗon ko on tigi habbito taw ha on tuma o waɗoya ɗum ɗon. Haray tigi tigi on min weltani ko min jarni en fota. Haray oustaz en ɓe hewtiɗo. Haray tigi tigi on iɗe wiya ɓe ko saɗi maɓɓe, ko tooli maɓɓe. Haray noon mawdu mo ɓe suɓani en on ko yewtugol en fii ngol ɗo ñawdagol. Ɓayri ɗon geli, cellal ngal no foti, cellal ngal no weli. Kono noon ɓayri ɗon geli, nawnugol ngol kañum kadi koko wooda ko e junngo Allahu subhanahu wa ta'ala woni. Haray hiɗen geli, hiɗen yamira kañum kadi mo nawni ko yo o ñawdo. Haray ɓe makana en fii ɗum ɗo. Haray ko saɗi maɓɓe, ko tooli maɓɓe. Haray hiɗon weltana, hiɗon jarna fota. Haray ɓeɗo ko karamokoɓe meɗen. Hari ɓe seninoke kadi ɗo. Haray alhamdulillahi rabbil alamin. Haray ɓe nodditama kañum kadi ɓe senike. Haray ɗe wiya ɓe ko saɗi meɗen maɓɓe, ko tooli maɓɓe. Haray hiɗen hollita musidɓe ɓen kañum kadi ka lawol kisal. Kamɓe kadi ko saɗi maɓɓe, ko tooli maɓɓe e ɗum ɗo. Haray mbeɗe wiya on, tafaddal ya ustaz. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي كرم الإنسان وعلمه البيان وأورثه السنة والقرآن وأنزل عليه فضائل الإحسان وأرشده إلى معرفة الطب وصحة الأبدان وسخر له ما في الأرض من جماد ونبات وحيوان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الواحد الديان. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله العظيم الشأن المبعوث إلى كافة الورى بقوة البرهان وفصاحة اللسان، صلى الله عليه وعلى آله وسلم على ممر الزمان. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Mi yetti Allahu tabaraka wa ta'ala waɗɗo en e yen fottu e oɗo nokku waɗaɗo barki e Tamata FM 92.6. Haray ɗon jarna, hiɗo weltana, haray on yaafoto e ko nganto woni kamen heɓiti ka laawol, embouteillage no ɗuuɗi. Ko ɗum woni sabu nganto e retard gollal ngol, bismillah, haray miɗo tori yaafuye muɗum. Bismillah, haray ka angal junnugol nde wonno tanngo ngo yehi, haray e miɗo yoɓani en ɗo mawdu yowondirɗo mo tawata ko yowondirɗum e wiyete kon tib. Yani ñawndagol ngol, lekkele ɗen e ñawndagol ngol, ndo wonno ɗiɗo ñabbeeli hiɗi sonji jama o moƴƴa, ko tawata haray e ɓe haton ginni heɓugol cellal maɓɓe ngal tawata ko duumingal. Joni noon, e andugol ɗum ɗo, ɗen yetta Allahu tabaraka wa ta'ala on mo tawata o fewni jiyaɓe makko ɓen faade andugol lekki kin e ñabbeeli ɗin, o newinani ɓe, o daginani ɓe dendagal ko woni ka hoore leydi ɗo kon, si wona kon ko o ittiti wondema haray ɗum ɗo watta ɓe memu. Haray miɗo toro Allahu tabaraka wa ta'ala yo hawrindinan ko o yiɗi o wela, bi idnillahi tabaraka wa ta'ala. Haray kono e musidɓe julɓe tedduɓe, yo Allahu tabaraka wa ta'ala hawrindin en ko o yiɗi o wela, wondema ngal ɗo gandal e tib, ngal ɗo fi nguɗo ñawndegu, ko hunde nde tawata ko ɗum ɓuri mawnude e gande ɗe tawata ɗen ko jangeteɗen, ko kangal ɓuri mawnude kembe, ɓaawo nde on tigi anndi ko Allah on dagini kon e ko harmi kon. Nde wonno non he hannde, wano no ɓe humpitiri non, ngal ɗo no tabiti ka Alqur'an, ko Allahu tabaraka wa ta'ala on mooɓindirani cellal jama on fow. Nokku ko Allah wi'i e Suratul A'raf, "Wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin." On non yoga e salaf ɓe wi'ay e Allahu tabaraka wa ta'ala on himo mooɓindiri denndaangal lekki neɗɗanke on e cellal makko ngal e oɗo feccere aya mo Allahu tabaraka wa ta'ala humpitiri wano joliniri ni Ibnu Kathir ka tafsir maɓɓe. Ɓe wi, "Jama Allahu tibba kullahu fi nisfi aya." Ko non woniri kadi hino tawe e ayeji heewuɗe ɗe tawata hino yewta en fii reenugol wonki kin e ɓalli ɗin, ko tawata haray hino e ɗuuɗi e muɗum nafoore ko heewi. Ko non woniri ngal ɗo e ɗi ɗo ñabbeeli e ɗe ɗo lekkele muɗum. Mi araali yewtugol ɗo fii ko tawata kon awa haray portoɓe misal hino moƴƴini, ko lekkele ɗe tawata ko tradition ma ɗum naturel, ko ɗe ɗo wonɗen e yewtude fii muɗum. Sabu non buy e nawnayɓe ɓen lekkele labtaane ɗe wonanta ɓe sabu ɗum ɗon ndikka, nde wonno ndikkino won ko Allahu tabaraka wa ta'ala. Kono si en arti e ka mawɓe meɗen ɓen annduno kon ɓaawo ɗo seeɗa, bi idnillah tabaraka wa ta'ala en waawa heɓude nafoore muɗum. Kono e ɗum ɗon hino pecciti pecce ɗiɗi, ka mawɓe ɓen ñawndorayno kon, hannde e o zamanu mo huuruɗen ɗo, si en wi'i en waɗay ɗum, haray buy heɓaaɓe ko saare ɓen njanɗi ko saare, si a woolanii ɓe ɗo yoga e leɗɗe, e yoga e keɓe, e yoga e ɗaɗi, ɓe waawataa ma anndande ɗum. Heɓaaɗo ko saare, njanɗi ko saare, si a wi'i mo ɗo ɗaɗi, yani sukumme, ma a wi'i mo ɗo ɗaɗi e ɗaɗi temdere, ma ɗum a wi'i mo yaaɓe dare, ma ɗum a wi'i mo ɗo kinde, ma ɗum a wi'i mo kerkete ɓale, ko nante suka ɗin piiji pellitoro, wara woɓɓe no jiɓi ko honɗum woni ɗum ɗo. Isan non, on woni ko plan A on non, kamɓe ko ɗum ɓe ñawndorayno, ko ɗaɗi e leɗɗe ɗum ɗon ɗum. Amma non enen hannde, en ƴette wano plan B on hannde kadi naturel, mais ko tawata kon e piiji ɗin ko ko wonduɗen ka suuduuji meɗen. Tawata ko defirten kon, ko ɗum wonɗen e ñaamude bimbi e kiikiiɗe, kono tawa enen en anndaa e lekki muɗum kin. On non Imam Mali e ɗo Imamu Shafi'i, ɓe maakay, ɓe si tawi a ari e leydi, a ronki tawde ɗon ɗiɗo, hay tahu ñiiɓu e ndi leydi ɗon, anndu werde ma alaa ɗon. Yani, "Idha ji'ta fi baladin wa lam tajid fihi tabibani fakhruj minhu, tabibul abdani wa tabibul qulub." Ɓe maaki, si tawi a ari e leydi, a tawaali docteur ɓe ɗiɗo e ndi leydi ɗon, wota wonu ɗon. Tabibu hombo e hombo? Ko tabibul abdan, docteur ɓe ñawndayɓe ɓalli ɗin, wa tabibul qulub, e docteur ɓe ñawndayɓe ɓerɗe ɗin. Yani ñawndayɓe ɓerɗe ɓen, ɗum ko karamokooɓe yewtayɓe fii diina, ñawndayɓe ɓalli ɗin, ɗum ko karamokooɓe tawata ko hon annduɓe ngal ɗo ganndal ñawndorgal. Imam Shafi'i ko karamokoojo moolanaaɗo wonnooɗo kadi nantuɗo innde ka ganndal, nantuɗo kadi innde ka docteuriyaagal. Ko maako maɓɓe ni woni ka ɓe humpiti ɗum ɗo. Sunna on Nelaaɗo on alayhi salatu wasalam, hiɓe tabintinani en kadi ɗum ɗo ka heewi, ko tawata ko wondema haray ñawu si ngu ari, alaa ko tawata kon ko sakkotongu ñawndugol ɗum ɗon, lutti non en anndi ma en anndaali. Wano woniri non ƴettaaɗo hadith Jabir bun Abdillahi, ko itti e Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maaki, "Li kulli da'in dawa." Kala ñaw no woodi ko ñawndata ɗum ɗon. Kala ñaw no woodi ko ñawndata ɗum ɗon. Fa idha usiba dawa'u da'i bara'a bi idnillahi azza wa jal. Si tawi a ƴetti lekki kin, lekki kin hawrondiri e ñaw on tun, bi idnillahi, on tigi waaway ndikkude, tawa o sonjaaki bi idnillahi tabaraka wa ta'ala. Wano non woniri kadi Ibnu Mas'udin radiyallahu anhu, o addi e maaku Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maaki, Allah on tippinaali ñaw, si wonaa o tippini ko ñawndata ngun ñaw ɗon. Ɓe ngelaade. Allah on tippinaali ñaw, si wonaa o tippini ko ñawndata ngun ñaw ɗon, o tippini lekki ngun ɗon ñaw, alimahu man alimahu, wa jahilahu man jahilahu. Jooni non anndi ɗum non, ɓen ɓe tawata hino anndi, wakkilagol maɓɓe jannga ko nante suka ɗin piiji. Fii honɗum enen tawata mawɓe meɗen ɓen ko ñawndirayno kon hino marno barki, no marno nafa moƴƴa, kono ari haa ɗum ɗon majji, kamɓe Allah no okkornooɓe ko e yaajuɗe ɓe maanditotono, kono enen artuɗen ɓaawo, hikkiiɓe maɓɓe ɓe maanditi kon, tawa ɓen non kadi feƴƴiino, si wonaa winndunooɗo a waawataa. Hannde sa heɓay ɗo lekki ñawndeyki tigiri, a heɓay ɗo mawɗo mo tawata ko nayeejo duuɓinɗo moƴƴa non, o waawa ma yewtude na ɗum ɗo ko ɗum ɗo, ɗum ɗo ko ɗum ɗo. Kono amma génération men mo fewnduɗen ɗo on, ma ɗum giral am mi wano min nattiri dow, si a lanndike ɗum ɗon, ɓe waawataa ma wolande ko honɗum ñawndata ñabbeeli maɓɓe ɗin. Naam. Wano non Imamu Shafi'i ɓe humpiti, ɓe ni, "La a'lamu ilman ba'da al-halali wal haram anbalu min at-tib." Min si feƴƴi ganndal, yani anndugol ko dagi kon, ko Allah faala kon, e anndugol ko harmi kon, mi anndaa ganndal ɓurngal margol importance, ɓurngal luggugol heti janngugol ngu ɗo ñawndiigu. Wano no woniri e kamɓe Imam Shafi'i ɓe maaki, yimɓe ɓen, yani Arabu ɓen ka aranu immorde ka julɓe, maɗo wi'en julɓe ɓen umuman, ɓe yeebi feccere gandal ngal, tataɓal gandal ngal, yani dayya'u thuluth al ilm, tataɓal gandal ngal ɓe yeebi. Kono woni ngal gandal ko andugol ko ko wiyete ɗo tib, andugol ngu ɗo ñawndigu, ɓe yeebi ɗum ɗo. Homɓe ɓe acciri ɗum ɗo? Wa wakkaluhu ila al yahudi wan nasara. Ɓe ƴetti ɗum ɗo hannde kadi ɓe acciri juif ɓe ɓen kañum e nasaranko ɓen. Ko ɓe ɗo grand, kala nawnare nde heɓuɗen ɗo moolanande, si tawi ɓe ɗo ukkali junngo e muɗum, ɓe en tan inaki ndikkugol. Awale si ɓe ukkali junngo e muɗum, si ɓe jonnali e lekki ko ñawdata ngu ñawɗon, harale en ndikkata. Joni noon enen kadi tigiri julɓe ɓen, Allahu tabaraka taala on accitirali en ni. Patron jo moolanaɗo, docteur jo ɓurɗo njanɗude on e hoore leydi no ko Nelaɗon sallallahu alayhi wa sallam. En ara yiigol ko honno Nelaɗon kamɓe ɓe ñawdirayno, yoga e ñabbeli en wawata wolude ɗi fof, bi iznillahi tabaraka wa taala. Ko ɗum laati, inna ahlal kitabi qad ghalabuna ala tibbi, wano Imam Shafi'i kadi wolirayno no, ɓe wi yimɓe defte ɓen, ɓe fooli en ko gandal ñawdugol ngol, docteur ɓe ɓen. Sen ndaari ɓurɓe dolnude ɓen ko kamɓe ton yaata ɗon scientifique ɓe ɓen wawa yaltingol ñabbi yani, ɓe yiya nawnare nden, ɓe etti ndiyan ɓe janga. Kono enen ɗen aami, julɓe ɓen heno aami, goto fof la fuɗɗiɗo jangude wo ko gongi ko nanti. Awa, ala envie recherche gol, kana an, sina ɗum an tigi la aɗa wawi moƴƴinande hoore ma lekkele ko ñawdata lekki, yani nawnare maɗa nden. Par ce que hiɗe wondi e muɗum, Allahu tabaraka taala on tippini ñaw on, o addi kadi ko ñawdata ngun ñaw ɗon. Idan ko yen ɗaɓɓito, la budda wawen ɗaɓɓitugol, si wawen hiigol ɗum ɗo. Ko wano noon, Imamu Shafi'i, ko laatinoɓe ko docteur ɓe mawlanaɓe. Hiɓe ɗuuɗuno kamɓe julɓe ɓen, karmokoɓe ɓe tawata ko, yani, yongitoraɓe ka diina, hiɓe ɗuuɗuno moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa noon. Hino jeeyano e maɓɓe Imamu Shafi'i, wa Ibnu Hazmin, Ibnu Taymiya, wa Ibnu al-Qayyim al-Jawzi, ɓe ko grand docteur ɓe wonno, hay ɓe opérayno kamɓe. Ko diina tulle wonno ko ɓe jangi, ɓe anda gandal français, ɓe anda gandal anglais, ko diina wonno ko ɓe jangi, kono ɓe waɗi, tawi bara'u fil ilm, ɓe woni dolnuɓe ko e ngal ɗo gandal, tawi ɓe waway, bi iznillahi tabaraka wa ta'ala, e ñawndugol ɗiɗo piiji. Haray, ka tan on mo tawata hino raɓɓiɗi, bi iznillahi tabaraka wa ta'ala, no kasen wawata e wadde yewtere nde ɗen fof. Haray, ko ɗum ɗo mi marno ka tamhid e taqdim, ko mi ardinta ko yowndiri fii ɗe ɗo lekkele, ko yowndiri kon e atib. Haray jantoɗen yoga e ñabbeli, ɗi tawata si tawi neɗɗanke on o heɓi ɗi, haray ko honno o wawata hiwitorde ɗiɗo ñabbeli. Mi ardali e ɗuɗuɗi nde wonno haray ko programme, kono mi waway jantade ha ko tan on nange wo bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Ene fawaidu, yani fawaidu tadawi bil a'shabi wan nabat, faw naforeji ko woni ko ñawdogol keɓe e ɗaɗi ma ko nanditete ɗum ɗo. Fuɗɗoren Nelaɗon sallallahu alayhi wa sallam, ko kamɓe woni grand docteur ɓe ɓen, ko kamɓe woni grand savant on. San si tawi on tigi heɓi ɗum ɗo, a andi ko honto wawata référade an julɗo on, haray hiɗa fotini, hiɗa wondi ko ñawdata ma kon ka suudu maɗa, ñande be goɗɗum ɗum hiɗa ƴetta ɗum bugoyo ka poubelle, kono giɗande ma ko annduɗa ɗum ɗo ɗo, a tawa e yo jaka hande kada bugota ko ɗum ɗo. Sen ƴetti misal, enen se ñaami ha poron banana, en bugoto ɗum. Tawle ɗum hino jogi dolle nafoore ke wata sifagol ɗo. Sen ƴetti koɓolle boofo, en ñaama e boofo on, bugoɗen koɓolle ɗe. Tawale ɗum hino mari dolle nafoore ko ɗumanto. Sen ƴakki tiga on, en bugoto foronji ɗin. Tawa ɗum kadi no mari nafoore dolle ko bugoto en ɗo kon, kono tawa en anda. Kono se wakkilaki jannguɗen, honno waweten andirde. Haray ngamelo wawata naɓirde neɗɗo yeeso, hay e hunde ko be toon tigi wakkilo. Kono gila ndema ɗo, bi iznillahi, inchallahu, en waɗay e wallindiren fii no wawira yarde yeeso. Yimɓe ɓen ino sonji, walla yimɓe ɓen no sonji. Kono lekkel ɗen hiɓe wonde e muɗum, ɓe anda kono ɓe wawata ñawdode. Ara nun ɗum e ko ƴettuɗen ɗo kon hande ko fii ɓuutu. Hino woodi e yimɓe yani ñaw ngu warte wolugol ngo fii muɗum nde, e ko honno ngu ñawdorte ko fii ɓuutu. No woodi woɓɓe arno ko Nelaɗon sallallahu alayhi wa sallam, groupe ɗuɗuɗo ɓe hulliti ka Nelaɗo, ɓe wi Nelaɗo kamɓe dey hiɓe nawni, tawi woɓɓe ko deedi maɓɓe ɗin jooɗi no ɓuuti, ko ɓeta ko koyɗe ɗen, ko nawnata ko wiyete kon istisqa. Ɗum ɗo woni ko nangunoɓe. Tawi ɓe ɓuuti, Nelaɗo on hayni ɓe ɗo, ndaari wini ha, si o yehino nokkel kaari, on yari ɓe, ɓen hino ne'ude geloɗi ka Sahara ɗon. O yarino coofe majji on, e ɓiraɗam majji on, bi iznillahi on dikka. Ɓe yari ɗum, puƴe maɓɓe ɗen iwi, deedi maɓɓe ɗin ko jooɗino kon, ɓe hendi, ɓe wari, ɓen okkorɓe ɓe ɗum ɗon, ɓe ƴetti geloɗi fof la ɓe soggi, ɓe yaadi e muɗum. Nelaɗo nde humpitino ɗum ɗo, ɓe wi yo ɓe jokkitu ɓe, ɓe jokkitu ɓe ni ɓe ɗo ko harabullaha wa rasula. Ɓe yani ɓe haɓi Allahu tabaraka taala e Nelaɗo maɓɓe on. Honno ɓe wawata warirde ɓe ɗo wallitiɓe ɓe ha ɓe ndikki, hande kadi ɓe yilto, ɓe naɓa kadi yani mumunteji maɓɓe ɗin. Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam yamiri e dow maɓɓe, ko Islam on yamiri e dow maɓɓe ko yo ɓe waɗe. Idan ko honno non si neɗɗanke on so heɓi ɗum ɗo, enen hannde si en wi'ii ɗo yo goɗɗo ñawndor joofe ɗum ɗo bawle ngelooba e ɓira muɗum, min misal ɗo min haa hannde mi meeɗa yiide ngelooba. No gasa Lagine ɗo kara hi'irten ɗum ɗon. Kono no gasa ko wonɗe wowlude ɗo kon, woɓɓe ɗum hino weeɓani ɓe heɓugol ka ɓe woniri ton. Kono enen en remplacé ɗum ɗon honɗum? Ko Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam tindini en kon, e karamokooɓe, docteur ɓe tata ko julɓe ɓen, ko honno ɓe wallinani en, e mawɓe meɗen Fuuta, si ɓe heɓino ɗum, ko honno ɓe ñawndorayno ɗum ɗo, haray ko ɗum ɗo wonɗen e yaru, yani wowlugol. Aranun ɗum e kiiɗo lekki. Aranun ɗum e kiiɗo lekki, si tawi neɗɗo o ɓuuti, woɓɓe on taway ko koyngal ngal tun heewi. Woɓɓe on taway ko rendun tun jooɗi. Woɓɓe tawa ala kullin ɓuutu. Woɓɓe tawa ɓandu ndun fow. Aranun makko ɗum ko yo ɗaɓɓu ɓiraɗan e kay kosan ngelooba mban ɓiraɗan ɗan e coofe muɗum ɗen, ko ɗum ɗo o hawtindirta, kono tawa ko ngelooba reenaamba ka Sahara, kamɓe ton, ɗum non ko ton tun fayda ɗi woni, on tigi duumo e yarugol ɗum ɗo kaasi on bimbi, kaasi on kiikiiɗe e nder balɗe 40, bi iznillahi tabaraka wa ta'ala, o waaway ndikkugol ko yowndiri e ɗum ɗo kon. Ok. Ara on no, ara, yani ɗimmun ɗum e ko ñawndata fii ɓuutu, si tawi neɗɗo on o ari haa o henndondiri e ɗum, enen woɓɓe ngantinta jooni, ko woni ngelooba ma, ko woni ɗum ɗon ko no heɓorto. Ma woɓɓe inñina e ñaamugol coofe ɗen. Kono ma dama daganike en ñaamugol kullun kun, ko woni e makkun kun no dagani en so wonaa ko inñinɗen. Si en yiyatama no ɗum ɗon ko lekki ɗe waawi ñaamugol. Naam. Idan, ɗimmun ɗum, ko honɗum woni lekki oɗo ɓuutu? Ko yo ƴettu habbatu sawda. Guɓe ɗen. So ƴetti o habbatu sawda ɗo, o una ɗum ɗo haa wona condi. Si ɗaati nem, o ɗaɓɓa zeyt habbatu sawda kadi, ma o ɗaɓɓa zeyti zeytun. Ɗiɗo ɗiɗi fala kun o heɓi wo hino moƴƴi, harana ko pirata kon, o heɓa, o to heɓara ko original on. So ƴetti o zeyti habbatu sawda ɗo, ma zeyti zeytun on, o gillindira ɗum ɗo, o ƴetta khallul inab. Khallul inab no woodi, vinaigre raisin on, no si on tigi ka supérette ji, mi waɗi recherche fii muɗum, no wooda, ma ɗum e khallu tuffah, ma ɗum vinaigre pomme. Kono ko ɓuri yeɗɗude kon, ko yo ɗaɓɓu vinaigre ɗum ɗo, raisin on. So heɓi ɗum ɗo, ko ɗum ɗo o jillindirta e ko o moƴƴini ɗa. So o jillindiri e ɗum ɗon, o moƴƴina kon pommade. Hannde kadi so o jillindiri nebban habbatu sawda e condi ndin e khallu on ɗon, hannde kadi ko jiiɓi ɗum ɗo wo ko pommade woni mo wontande. Ko ɗum ɗo hannde kadi o ƴettata, o huja e nokku ko ɓuuti ɗon. Si ko ko reedu o melta ɗum ɗum fow, si ko ko koyngal o melta kadi ɗum ɗum fow, o duumo e waɗugol ɗum ɗo bi iznillahi tabaraka wa ta'ala, o heɓay aafiya ko tawata hino yaawi moƴƴa moƴƴa non. Ɗo ko ka hujetee kon. Amma si tawi ko ko yaretee kon, hino jokkondiri e muɗum, a hujay, goɗɗum ɗum yara. Ɗo kadi ko yo ƴettu kuyer hun, toso kuyer hun tun kun o ñaamirta kun. So ƴetti kun ɗo, o ƴetta kun tewla zeyt habbatu sawda on. Zeyt habbatu sawda, o ƴetta kañum kadi e seeɗani e habbatu sawda ko uni kon, condi ndin, o jillindira e muɗum, o ƴetta kañum kadi e ɗum ɗo njuuri, o watta e muɗum, ɗo kadi o duumo e ñaamugol ɗum ɗo bi iznillahi tabaraka wa ta'ala e nder yontere ko alda e taƴindirgol ko ko ñaametee ɗo, o huja ɗum ɗa, o yara ɗum ɗa. Bi iznillahi tabaraka wa ta'ala, o yi'ay ko wiyetee kon aafiya e muɗum, hono ɓe humpitir non, wa sa tara al ajabul ujab bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. No woodi non woɓɓe ƴette lekkele tawa ɓalli maɓɓe ɗin, yani globule ji ɗi wowta ɗum, ronka ñawndande ɓe ɗum ɗum, bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Ɗum ɗo ko baŋŋe fii ɓuutu on. Tammun ɗum e ko ñawndata oɗo ɓuutu, ko yarugol ñande be ñande. Kala ko heɓi 6 heures, yani 5 heures de temps, kaasi hun tew ñamaku leydi. Yani o una ñamaku leydi on hen ɗo jinjang on. Simple. O yara. Kala 6 heures de temps, o yara. Kala 6 heures, o yara. O duumo e ɗum ɗo, ɗum ɗo kadi warana mo si ko microbe ji woni nder ton, bi iznillahi tabaraka wa ta'ala, o ndikka. Hara noon ñamaku leydi on na ko importé de. Ɗum noon ko yo ƴettu ñamaku leydi en hoore ma, o unana ma, o una ɗum ɗo, ma ɗum o ƴetta condi ndin, har ɗo na ko so darmo andi ɗum ɗo ko purement naturel, produit ukka ton ko wawata conservude ɗum ɗon fiyo, maro bi iznillahi so duumike ɗum ɗo, o ndikkay bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Naam. Ko ɗum ɗo yowondiri kon ko yooɓiɗen fii affaire o ɗo ɓuutu bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Si ɗimmo on, mo min yooɓi on ɗo, ko nawnaare nde tawata, ko lekki ki tawata, ki ñawnday ñabbeeli ɗuuɗuɗi. Honɗum wonta ɗum ɗon? Mi jantoto ñabbeeli ko ki ñawndata kon, après non jantoyɗen. No gasa e nder jentitoto ɓen, wooday wi'oowo, "Ah, min de kun ɗo, miɗo wondi e kun ɗon," awa haray si o waɗi o préparation ɗo, o heɓay nafoore mooɗanaaɗo. Ara nun ɗum hino woodi ɓe Allahu tabaraka wa ta'ala jarribori ka banngal worɓe ɓen e ka rewɓe ɓen fow. Si tawi kaka worɓe ɓen, en hawtindiray ɗi fola, nanda, ɗum ɗo nangata rewɓe ɓen, ɗum ɗo nangata worɓe ɓen, ɗum ɗo rewɓe worɓe fola hino hawti e muɗum. Idan, ko ko ɓe wiyata ɗo kyste, ɗum ɗo kaka sonnaaɓe en hendata ɓe, kyste des ovaires, tata ɗum ɗo ko haɗay ɗum ko ka farjo maɓɓe ɗo, ma e nder reedu ndu woni ko hendotoɓe, ɗum ɗo no wona sabu tawa kalay ɓe jiidi. Ok, ɗimmum ɗum fibrome, ɗum ɗo kadi koko haɗata ɓe jiidagol, woɓɓe ɓen ɓe opéra e ɗum ɗo, ɓe ronka réussi sude e muɗum. Kono woodi lekkele ɗe tawata so o duumike waɗugol lekke ɓale on tun, hannden kadi o watta opération fibrome. Par ce que ɓuri heewude kon ko ɓe opérata ɗum ɗon, kon ɓe opéra tun arta. Kono si a wari ko janɗinta ɗum ɗon kon ko nder reedu, hannden kadi haray hino newi, hino laaɓi. Ok, si tawi fibrome on himo fuɗɗi tun, bi idnillahi tabaraka wa taala o heɓay afiya muɗum si o ƴetti kiɗo lekki kon nde wolde ɗo. Ma himo mari muusendiji fiilawuru. Tata rewɓe ɓe heɓay fiilawuru, tawa ɓe, soit ɓe muuse e nder fiilawuru ngu, ma ɓaawo nde rangol ngayni haamanagol hoore muɗum, ta e nder nde no haamo ɗon, ɓe heɓay fiilawuru e oɗo kaɓe woni yiide règle ji maɓɓe ɗin ɗon. Ki lekki ɗo kamɓe kadi wallitoto ɓe. Si tawi kadi neɗɗanke on himo faibli ka ngorgu makko, tawa hoɗo ngon bon, rewɓe hullitike haa ronki, hara no wayi tun siko debbo sugu mum, ma, tigi tigi on, ɗo kadi siko kanko gorko on, ma siko kanko sonnaajo on, ɓay no woodi faiblesse sexuelle, hara no woodi ka rewɓe ɓe, no woodi ka worɓe ɓe. Ɓe ɗo kadi si ɓe ƴetti ki lekki kerten jantagol ɗo, ɓe heɓay afiya muɗum. Wano non on mo tawata, maniyu makko on, sperme makko on hino faibli, ma ko ɓena kon e hayawanul manawi on, kulloy wonte koy naata e nder rango on haa tawata ɗum ɗon woway transformade ɓiɗɗo ta ɗuuɗa, par ce que no happa haa ka tawata ɗum ɗon mana ko 20 millions, ɗum no wata timmude si neɗɗanke o wawa heɓugol ɓiɗɗo. Joni taw woɓɓe koye ɗuuɗa, ma woɓɓe hay si koye ɗuuɗi tawi koye faibli koye huura, joni noon waɗugol makko ɗum ɗo waway wallitade mo hurnita ɗum ɗon. Wano noon kadi on mo tawata yiidugol makko e ɓengu makko tun kanko fayda o ronki. 2 minutes tun terminé. Hannde kadi fuu so o wawi tan koyɗe maayi, fuu so ɗumanota ko ɗon, tawa yiidugol maɓɓe ɗon kanko o yaaway hibbude ko wiyete kon, yani sur'atul qadfu, yaawugol hibbugol ndiyam ɗam, ɗum ɗo kadi waaway mo wallitaade si o gollitiri kiɗo lekki bi idnillahi tabaraka wa taala. Hino woodi woɓɓe goo kadi tawa ko drépanocytose woni ka ɓe wondi, ko nawnaare nde tawata no muusi ɓuri e rhumatisme, par ce que kayre nde jokka e rhumatisme on, nde muusinay kadi nder ɓanndu nde sukkoto kadi ƴiiƴam. Oɗo kadi si o wakkilike gollitirgol ki lekki carte jantagol ɗo, o heɓay kadi nafoore e muɗum. Wano noon kadi on mo tawata hino wondi e diabète, so ƴetti ki lekki carte jantagol ɗo, o heɓay nafoore e muɗum. Wano noon kadi on boobo jibinaaɗo tawata ɗuure nden kadi no udditita woɓɓe haa janda hara nde fermaaki, si ɓe hujanaama ki lekki ɗo kadi bi idnillahi tabaraka wa taala, ɓe heɓay aafiya muɗum. En jantike ɗo ñabbeeli ɗuɗuɗi. E ko hina ɗiɗo kadi ko tawata ki lekki ɗo bi idnillahi tabaraka wa taala, ki wonay sabu o ndikka. Honɗum wonta ɗum? Ko yo ɗaɓɓu petit colaji jeego. Woɓɓe ina ɗum bita cola. No, ɗum no weli heɓude. Si o ɗaɓɓi ɗum ɗo, o ɗaɓɓa kadi laayeje joyi. Laayo tusi koy, grain koy. O ɗaɓɓa koy ɗo kadi koy jowoy. O herƴa fop haa gasa. O ɗaɓɓa kadi wano ɗe ɗum ɗo honno ñamakuley ɗon zanjabil on. O ɗaɓɓa ɗo kadi siko ɗe ɗiɗi o heɓi, ma siko kuyirun te woni ko o heɓi condi ndin. Ɗo kadi o jillindira e ɗiɗo gingembre on. O ƴetta ɗum ɗo fof, o waɗa e nder paani hum. So waɗi ɗum ɗo e nder paani hum, o ƴetta litre ndiyam, o ɓanna ɗon. Yani o jillindira e muɗum, o mélange ɗon. O waɗa ka ɓuuɓi, o hoyna. Ɗo ko yo, yani hoyne. Ɗum ɗo si hoynama ɗo, ko wuga ɗo, si wonoyi haa jooɗike, han toujours be o yaha o memmina. Si koye butel o waɗi, ma si koye paani o waɗi, toujours be o memmina, ma toujours be o yeƴa. Toujours be o yeƴa, o acca ɗum ɗon e nder 12 heures, ma ɗum nder 24 heures, so fuɗɗo yarde ɗum, o siiwoya non. So o siiwi ɗum ɗo, ko si ko bimbi o wona yarde, o yara verre hun tew, o habbito 40 minutes si o ñaama, ma 30 minutes si o ñaama, si o itta kooje. Si tawi kadi ko kiikiiɗe ɓaawo nde o ñaami 40 minutes ɓaawo ɗon, o ƴettoya kiiɗo kadi lekki, bi idnillahi si o waalo, o heɓay aafiya bi idnillahi tabaraka wa taala. Shukran, jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Naam. Tuma kala non nde o ƴettata, tuma kala nde o ƴettata kiiɗo lekki, so o ƴetti verre hun kun, o ɗaɓɓay kuyer hun tew njuuri, o ɓeyda e muɗum si o yara. Naam. Mi annda si faamike. O ƴettay kuyer hun tew njuuri, o ɓeyda ɗon si o waawa yarugol. Ɗum ɗo ko yowndiri kon fii affaire kiiɗo lekki. Naam. Bi idnillahi tabaraka wa taala. Naam. Ɗimmun ɗum, ma tammun ɗum e sakkitorun ɗum bi idnillahi tabaraka wa taala. Haray ko lekki diabète woni ka mi yooɓi. Ɗo mi arta e oɗo lekki diabète, haray lekki taw no ƴettirte, par ce que buy ƴettay lekki kono ɓe ronka hide aafiya. Kono tawa yo kono ɓe woni, kono ɓe woni ki e ƴettirde non, woni ɓe haɗude, woni moƴƴiraali. Honɗum no woodi piiji ɗi tawata si a ƴetti ɗi tun, ɗi sakkoto lekki ki ñaamuɗaaki. Ƴetta tun lekki, ƴaka ɗon ngoro mubasharatan. Lekki ki bone. Naam. Ƴetta tun lekki, yara ɗon kaccu mubasharatan, lekki kin ki bonay. Ƴetta tun lekki, yara ɗon nebbanture, lekki kin bonay mubasharatan. E goɗɗi goɗɗi mi manditaki fii muɗum bonnay ɗum, lekkele ɗen ɗe tawata si on tigi duumike ɗum ɗo tun, lekkele ɗen ɗe bonay ko ƴetti kon. Hay si o ƴettay, yo habbito dumunde ɓaawo muɗum. Voilà, e ataya kadi, ƴettugol tun lekki yara ataya ɓaawo ɗon, lekki kin kadi ki bonay. Ɗum no woni lekki ɓale, ma lekki porto, ka andi ko lekki on ɗum ƴetti, waɗugol ma ɗum ɗo tun ki bonnay lekki ko ƴettuɗa kon. Arten ka fii diabète, ko ko tawata hannde hino haɗi patronji buy yahi ñaamugol haara. No haɗi miskinaaɓe buy kadi ñaamugol haara, na patronji tun. Tigi tigi on, ɗo ɗo kadi ko nawnaare nde tawata hino jaali. Ɗo fii oɗo diabète, hino ko ñawndata ɗum ɗo kon hino heewi ɗe wondi e muɗum. Mo inni diabète sellata, haray en gongintaamo nde wonno Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam ɓe maakanino en hadisaaji ɗi ardinɗen ɗin, Allah tippinaali ñaw, sona o tippinani ngu lekki. Isan ko be haray gonginde ɗum ɗo wondema ɗum ɗon sellay, alaa nawnaare nde sellata. Lutta non en andi ma en andaali. Lekki oɗo diabète. Oɗo diabète, si oɗo goɗɗo Allah on jarribori mo ɗo, himo mari ɗo laawiiji joyi ɗi o wawata sertirde e muɗum. Wota goɗɗo non nanu ɗo, en woli fii bismillah, en woli fii lekki façon joyi ko ñawndata diabète on kon, on tigi no waɗiday ɗi fof. Naam, ko gootun e majji, si ɗum ɗa marsanali mo ƴetta ɗum ɗa. Aranun ɗum, ko yo yaru, ko yo hendo suure, suu. O wukka nde ka machine, o wuuga haa si tawi wuugike, o haama ndiyam, o hendo ndiyam mayre on, o yara verre ngootum bimbi, verre ngootum kikiɗe. Duumagol makko ɗum ɗo, artiranay mo diabète ma, ittanay mo diabète on. O ittata mo fof, parce que mo dowa yaw, parce que diabète, yani sukkar on si manque ko ɓandu ɗon kadi ko ella. Be sukkar wona ton kono tawa ko hakindi kon ko dowa wonde ton kon o ɗumannoto. Oɗo ko lekki arani kin. Lekki ɗimmi kin tawata ka ɗum ɗo hino yaawi ko ittata kon, ko yo ɗaɓɓu basalleji jeɗɗi. Basalleji jeɗɗi moye mum ala. Ma ɗum ko ɓuri ɗum. Ñande be ko basalle. Basalle ñande ɗe aka basalle layo. Basalle. Ɗo an se basalle wiɗen. Ɗo ko basalle ñande ɗe. Merci. Ok. So hendike ɗo oɗo basalle, ko yo unu nde. Ma o wuuga nde ka machine hun ɗon. O hendo ndiyam mayre on. Si tawi o tawi ndiyam ɗan hino panɗi, yo wattu basallere wotere. Ma si tawi ndiyam ɗan toujours hino panɗi ton, yo ɓeydu ndiyam seeɗa ni, fii yo waawu hendagol e no ndiyam basalle ɗan. So o ƴetti ɗum ɗo, o ɗaɓɓa kuyer hun tew njuuri, o jillindira e kun verre hun ɗon, o yara ko adii o ittude kooƴe. Ɗo kadi e nder 7 jours, o yiltito ko labtaane, ɓe ndaarana mo ko honno diabète makko on fewndori. Si ɓenni ko normal, o hatta ɗum. Si tawi ɓenni kadi toujours no ɗum ɗo, yo yaw o duumo kadi, ɓaawo nde timmi une semaine kadi, o yiltito, o yaha o ndaara si diabète makko on kadi ɗuytike. Ñande wootere e nder ñallal ngal ko adii on tigi ittude kooƴe. Ɗimmum ɗum, ko yo ƴettu e litre ndiyam, o ɗaɓɓa basalleje tati njane. So o ƴetti ɗe basalleje ɗo tati njane, o ƴetta kadi kaccu, wano ɗe nayi, o hettita ɗe fof, o hukka ɗum ɗo fola e nder huurere, o saggina e nder 10 minutes, o tippina wacca haa ɓutta, o siiwa ndiyam ɗan, o hendo ɗan ɗo ndiyam, ɗo kadi o yara laabi tati e nder ñallal ngal. Ɗo kadi so duumike bimbi, ñalorma, kiikiiɗe, bismillahi, o hettay kañum kadi aafiya. Ko yikki e sakkitorum kun, e ko yo ɗaɓɓu ɗo kadi e ɗum ɗo, ko yo ƴettu litre ndiyam, o saggina mo ka hiite, o ƴetta junngo tew e kaaki goyaabe, kaaki ɗum ɗo piya ɗin, yorɗi ɗin. Kaaki piya yorɗi ɗin, o saggina ɗo kadi haa honca. Si tawi o tippini, honci, ɗo kadi ko yo yaru, kanko anndi no faalira. Leere be ma toujours be, e nder ñallal ngal ɗo to yo duumo kadi e yarugol ɗo, ittanay mo diabète makko. Sakkitorum ɗum ɗo nde wonno tango ngo nangi en. Bi idnillahi tabaraka wa taala, ko yo ɗaɓɓu e junngo tew kadi. Ene bimbi e kiikiiɗe, ko yo yaru ɗum ɗo jus kaccu on, yani ndiyam kaccu ɗan. Ko ɗum ɗo woni ko o ɗaɓɓata. So o ɗaɓɓi ɗum ɗo, o haami misalɗe ɗiɗi. O ɗaɓɓa kadi pamplemousse. Lemuneji njaneele, so a yiɗa sikka ko lemune ko no metti cep. Ɗe ɗo kadi o haamata, so o jillindiri ɗum ɗo, ɗo kadi o yara tuma kala nde mo soƴƴa nde wootere e nder ñallal ngal. Ɗo ka so duumike ɗum ɗo, bismillahi, o ndikkay ko ko wiyetee ɗo diabète. Toujours be noon si o waɗi, o yaha ka labtaane ɓe ndaarana mo ko honno diabète makko on fewndori. Haray ko ɗum ɗo mi yooɓino, bismillahi tabaraka wa taala. Yani waɗi fii moggugol tun, sano détail ɓurayno oɗo ni. Dertoɗe wano ɗo, bismillahi tabaraka wa taala, e yawmu min al ayyam, no gasa, sa naltaqi wa nukmilu. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Yo Allah waɗu barke e moɗon. Amin, amin. Bismillahi tabaraka wa taala. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Haray on weltanama, on du'anama, on jarnama fota. Yo Allah on yoɓu on ko ɓuri moƴƴude e joddi. Ɗo no faaɗi, kono ɓay no woodi ka yaaji. Ndaare no ɗum ɗo yaajira, numéro mon on holli honno dictoton, hara on yawnaali, jama on arrestira mo, hara on tuma o wallitoto no jama on sellira, inchallah. Naam. Ok, haray e numéro an on, ko fii ko tata ɗon yimɓe ɓen ɓe waaway noddude on tigi ɓe humpito ko ɓuri e laaɓude, inchallahu tabaraka wa taala, ko 628, naam, 49, 57 86. Shukran. 628, donc 628 49 57 26. Shukran. Bismillah tabaraka wa taala, oɗo o waway e feƴƴugol simi fa yaali bismillah tabaraka wa taala. Haray kadi ɓeɗo kamɓe kadi ɓe jogiti numéro ji andi hino anda ka sikka ko groupe aji kadi. Groupe aji ɗin kadi hino wooda. Ko oɗo numéro woni ka réseaux sociaux? Ko oɗo numéro kadi woni ka réseaux sociaux. Naam, Cheikh Mamadou. Khairan, Cheikh Abou Dharrin, hafizakumullah wa ra'akum. Haray yamire technicien ɓe leeron noon ko yonɗo, kono haray accitay ligne on noon gasa heɓa gooto noddo intervenant bi idnillahi taala. Numéro ji ɗin ko wowaɗi ɗin ko anndaɗi ɗin 662 16 33 99, walla 628 49 75 83, ko Tamata FM 92.6 won ɗon koloma ɗo. Ini numéro ji ɗin ko 662 16 33 99, walla 628 49 75 83. Haray nodde ɗo wawi humponde ɗe ɗi minute aji heddiɗi ɗo, ɗi raɓɓiɗi noon, inchallahu taala. Haray on weltanama, haray on jarnama fota Cheikh, haray min on mi weltanike on fota, yo Allahu on yoɓon ko ɓuuri moƴƴude e joddi. Yo Allahu subhanahu wa taala on weltano en, haray musidɓe ɓen kadi ka lawol kisal ɓe weltanike on moƴƴa. Haray hiɗon suivede ɗo e oɗo radio Tamata FM e nder aduna Allah on ko ɗuuɗi. Haray tigi tigi on meɗen wi'a on ko yo on ɓeydu wakkilade. On nani ko men fof men nanide ko maako ɗon kon e fii ngal ɗo gandal, ngal ɗo ngal haanaka. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Alhamdulillah, ko homɓe wonɓe on to? Naam, Cheikh Balde. E jam. Jazakumullah khairan. E o noddeɓe ka numéro maɓɓe. O noddeɓe ka numéro maɓɓe. Ɓe jonnita e numéro maɓɓe on. Gasi e mi nani ko landi ɗon ko bismillah tabaraka wa taala. Oɗo nini mi waɗi mo en direct ka groupe amen e naforeji. Haray numéro o nane mi ari faljugol mo bismillah tabaraka wa taala. Haray ko yo ƴettu oɗo numéro 628 49 47 26. Ko ɗo woni numéro an anda ɗon, ko ɗo kadi woni numéro wonɗo ka réseaux sociaux on arano on ko halal woni kam heɓe muɗum. Barakallahu fikum. Haray musidɓe julɓe tedduɓe ngon sengo ɗon, haray accen ɗum noon sen iwi ka antenne ɗo, haray en waway humpodirde e famodiren, haray inchallahu arten e programme ji ɗi nga, sino woodi faalaɓe landade e fii ko ko ɓe maaki ɗo, haray hiɗen ɓurti wernude ɓe tolna ɓe inchallah. Haray en andu ka antenne ɗo ko minute aji 3 luttirɗen, haray tigi tigi on ko toli jama on, haray tigi tigi on meɗen weltani on jarni on fota, haray ɗum ɗo ko yo on etto, min on ko mi wi'ata on Cheikha, alhamdulillahi rabbil alamin, on fuɗɗike heɓande ngal ɗo gandal, fewndo ɗo duuɓi mon ɗin to wali pandi, haray ko yo on wakkilo duumo ɗon e muɗum, eto ɗon kañum kadi dolno ɗon e muɗum. Jannon kadi woɓɓe, yanñon, kelɗinon e muɗum, inchallah. Haray meɗen weltani on jarni o moƴƴa. Haray ko yen eto ɗum ɗo kelɗa tiiɗa. Hiɗen andi fewndo ɗo no woodi woɓɓe ɓe tawata ko piiji sirku ɓe ñawdorta, ko piiji keferagu ɓe ñawdorta, ko piiji bonɗi ɓe ñawdorta. Accugol ko ko moƴƴi ɗo, ko ko newi ɗo kadi, on addani en ka muuti, on iwi toon, on addani en ka newi, ko waweten heɓude ka men ɗo. Haray ɗe wonde mum ɗo, wano makirɗo noon foron banana en, foron bofo en, haray tigi tigi on ɗum ɗon fof on aroya e muɗum, haray inchallah on fuɗɗike ɗo, haray meɗen yeeli kadi on aroy kadi ɓeydita noon men, haray meɗen weltani on jarni on, min ko Mouhammad Julde Diallo, jibinande Bañal Labe, andira ɗo on e ɗiɗo programme ji, haray numéro on ko 628 08 87 07 e 664 33 06 56. Haray ko tooli moɗon ka Tamata FM, inchallah. Haray pay ko mon ko han mbaɗina so numéro makko on ko wawa ɗon anda ɗon 628 86 47 47. Numéro Cheikh Mouhammad Julde Bari on, so on ko 622 98 97 21. Haray ko ɗon nden darade, sabu noon radio on ko leer. On weltanama, on jarnama, ɓe ka lawol kisal, e ɓe heɗitiɓe men ka men Conakry ɗo, e intérieur de pays, fof no weltana, no jarna. En tori Allah tabaraka wa taala, e o yaɓa en golle men ɗen, o waɗa joddini Jannatul Firdaus il A'la on, o yoɓa en ko ɓuuri e moƴƴude. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma farrij hamma al-mahmumin wa nafis karba al-makrubin wa qadi ad-dayna 'anil madinin washfi mardana wa marda al-muslimin warham mawtana wa mawta al-muslimin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shukran lakum, jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Téléphone o. Cheikh. Naɓe ɗo. Haray Oustaz, min weltani kam fota, min jarni o moƴƴa. Haray ɓeyde jarnude ɓe ka laawol kisal, hiɓe jenti o, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray onon wonɓe ka laawol kisal ɗo, haray bi idnillahi tabaraka wa taala, weltunde moƴƴa woni ko waɗi. Haray nodditugol lan ɗo fii yo mi waawu e waɗugol yewtere ko yowndiri kon fii affaire ɗe ɗo lekkele bi idnillahi tabaraka wa taala. Haray créataɓe ɗo oɗo groupe, haray yo Allah waɗu barki e maɓɓe, yo Allah waɗu barki e mojobere nden, yo Allah wata yangano mere, Allah wata fii mere yangu en, yo Allahu tabaraka wa taala on hiwu en e kala ñawu bi idnillahi tabaraka wa taala. Haray ko paykum moɗon kun Ceerno Adama Silla, noddirteɗo Abou Dar, woni ka lolli kon bi idnillahi tabaraka wa taala, hewtuno ka moɗon ɗo waɗugol yewtere nde ɗo ko yowndiri fii affaire lekki. Hayyakumullahu wa bayyakum wa jazakumullahu khairan wa hafizana Allahu jami'an min kulli su. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Musidɓe julɓe tedduɓe, on nani ko ɓe maaki kon. Haray noddeɓe e oɗo numéro maɓɓe mo ɓe sakkiti jonnude, o yahan ko faljere. Haray tigi tigi on, ɓayru haray ɗo hiɗon geli, hiɗon audio on no takko mon, sakite audio on, ɓurte mo yanñude, ɓurte mo kelɗinde. Haray Oustaz, haray inchallahu en humpondiray. Haray hiɗon weltan, hiɗen weltondirani. Haray tigi tigi on, yo Allah o malnu en, o hisina. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, tigi tigi on, hannde kadi min ɓurti weltanade on. Haray yo Allah o faami en ko wonɗen e janngude kon, arta en gollitirgol. Haray hiɗen yahude kañum kadi ka tawata hara en waaway honno hewtude kañum kadi e oɗo radio hikkiɗo o ɗo. Ɗum ko Radio City FM on. Haray hiɗen wondi ɗon kadi Oustaz Mouhamadoul Amine. Ɓen ɗon kadi wooda ko ɓe makani en, inchallah. Haray ɗo ko mi tori on, mi jeeji. Haray contacte ɓe ɗo karamokoɓe meɗen. Wakkilo ɗon moƴƴa no contactiron ɓe. Ɓayri ɗon geli ko gokkunni ɓe ɓuccani en ɗo. Haray so tawi on noddi ɓe ɗo, on waaway ɓeydaade, on waaway faamude. Haray ko torondirɗen ko wakkilagol eto waɗa ko nafata ɗum kon. Haray pottito e ko lorrata ɗum kon. Haray inchallah on fof moɗon o weltanaama, on duwanaama, on jarnaama fota. Haray miɗo reeni on ɗo, on buyi moɗon. Haray ɗo ɓay oya hewt ka oya radio kañum kadi hewti. Haray tigi tigi on mi wawata yiltitaade ɗo, mi jarnira on ɗo gooto gooto. Haray ɗo mi janni on, mi hunni jarnare nden. Haray ɗen hatta o ɗo inchallah. Haray kadi ko tooli moɗon ka Banyan Technology Service. Haray walle e yandi noddon en no jangire. Haray fiye en waaw janngude ka ɗo diina. Haray wakkiloɗen, annden pellet tigi tigi on dey honno neɗɗo julɗo on, so o wakkilike no janngira e no faamira e no gollitira ko woni e janngude kon, haray ko ɗum ɗo woni nafoore. Haray miɗo wiya on assalamu aleykum wa rahmatullah.